ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: نصاب زكاة الزروع والثمار. ذهب أكثر أهل العلم إلى أن الزكاة لا تجب في شيء من الزروع والثمار حتى تبلغ خمسة أوسق بعد تصفيتها من التبن والقشر، فإن لم تصف بأن تركت في قشرها، ويشترط أن تبلغ 10 أوسق. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw haran ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Ɗe ngeli ko ka dambugal fii zakkaaji wonɗen. Ko sakkitiɗen janngude ɗo ko zakka, ittugol zakka e piiji yaltooji ka leydi ɗin. Woni ko ko aawa, hara ko leɗɗe, dinɗe mun ɗen, maa ko rema, gabbe mun ɗen. Wi ko leydi ndi yaltinta kon, no woodi ko zakka waɗɗotoo e muɗum. Ɓe jantike yeddondiral buy, kono hiɓe fotti, wayre yo taw hara ko neɗɗo on aawi ɗum, si fuɗi, wonaa ko banani hoore mum, ko fuɗani hoore mum. En wi wano ƴibbe, wano nete, wano tugiije fuɗanɗe hoore muɗum ka buruure, wano e meeko, wano kura, wano sumbala. E ɗin piiji bus no woodi leɗɗe rimooje ka buruure, hara ko ni fuɗiranta hoore mum. Ɗum ɗon mo yahi tettoyi ɗum ɗon, hay si ɗum heɓi ko ittante zakka, zakka waɗɗaaki. Mi taw hara ko on tigi aawani hoore mum. Amma tugiije ɗe on tigi aawani hoore mum, maa kala nebbam meeje ɗe on tigi aawani hoore mum, ɗee ɗo haray zakka no waɗɗoo e muɗum, caati mum on tigi. En jantike yeddondiral ngal ka gabbe. Si tawi gabbe ɗen ko wuurotooɗe, hara hiɗe waawi maraade. Si ko gabbe wuurotooɗe, hara ɗe waawi maraade, ɗee ɗo hiɓe fottani zakka no waɗɗoo e mum. Wano ngawri, wano muutiri, wano maaro, wano foññe, wano ani woɓɓe goo no wi ko ɗi nayi tun, kono ko selli kon, kala ko nandi e ɗin ɗon ka wuuregol, zakka no waɗɗii e mum. No woodi ko woni gabbe, kono tawa wuurataako. Kono no jogii non nafoore, no maroo. Wano bene en, e misal, wano inabu alladhi la yatazabbabu. En jantinoke yeddondiral ngal e muɗum, ko selli kon ɗum ɗon kadi hara zakka no waɗɗi. Jooni noon, si en heɓi ko ko yalti ka leydi, foti ko ko tetta, maa ko ko wa'a gabbe, e ko wa honto ɗum heɓotoo si innen yo zakka itte e muɗum? Ka ɗuuɗi wo fanɗi wo ittante zakka. Ko ɗum wallifiiɗo on woni e ɗaɓɓitande en ɗo, wiɗanaade en ɗo. Wi nisaab, embere, zakati zuru'i, zakka remuruuji, wa thimaari, e dinɗe. Si nama nisaab mum ko ka hawa ka heɓotoo ɗon, tawa si hewtii ɗon, zakka fuɗɗike waɗɗaade. Woni nisaabu jawdi be jawdi, nisaabu mum on, ko tawata si ndi hewtii ɗon, ɓorde ɗon, zakka waɗɗike. O wi ɗo, dhahaba, yahi, aktharu ahli l-ilmi, ɓurɓe ɗuɗde ɓen e joomiraaɓe gannde, ila anna zakata, wonde zakka on, la tajibu, waɗɗataako, fi shay'in, e hay huunde, min az-zuru'i, immorde e remuruuji, wa thimaari, e dinɗe, hatta tabluga, haa ɗum heɓa, timma, khamsata awsuqin, wuskuure nden jowi, Ɓorde wuskuure 5 heɓi dow ton. Ɗum le kadi ba'da tasfiyatiha, ko ɓaawo ɗum wesegol. Tasfiya ko laɓɓinegol pos, wese itte e ko woni, ko woni forom mum on, ma deeli mum ɗin, ma koɓolle mum ɗen. Itte mina tibni, immorde e suururo muɗum, ɗum woni e foronji mum ɗin, wal qashri, e koɓolle mum ɗen, si tawi koko hoɓete. Maanaam wano tiga, ko suma ɗe hoɓa, ɗe fusa, jooni noon nendi ndin, nendi mum ndin, si timmi wuskuure 5. Fa in lam tusaffa, si tawi hoɓaaka, ma wesaaka, ani maaro kon piyaama tun, no wondi e foronji mum ɗin, no wondi e deeli mum ɗin. Ma tigaaje ɗen ko gume ɗen wona e eteede, ɗon haray ko jelu, o wi bi an turika, wasi accaama fi qishriha, e foronwol mum ngol, fa yushtaratu, ɗum haray no shartina, an tabluga 10 awsuqin, yo ɗum timmu wuskuure nden 10. Wi'ugol mo yo timmu wuskuure nden 10, mi yi'anaali ɗum mustanad. Kono ko woni haqiiqa kon, en hottoto wonde si ɗum ɗo jooni, si ɗe tigaaje ɗe hoɓaama, foronji majje on, ƴette won wuskuure 2 ma 3. Ko lutti kon, timmo e wuskuure 5. Si en waɗi on takdir ɗon, ko on takdir ɗon, si en hottike ɗon, en waawi mahaade e ko hottiɗen ɗon kon. Ko noon jooni maaro, ko tawata ko wesaaka taw. Piyaama, yemaama, foronji jan ɗin ittaama, kono ko muncitii kon ittaaka taw. Donc, ɗen waawi waɗde takdiri, si ko wesaama, ko hawray haa saabakaari. Ɗen waawi mahaade hoore ɗon, e annden ko jelu ɓeydeten e hoore wuskuure nden 5 fii foronji ɗin. Ɗum ɗon ko yimɓe annduɓe ɗum ɓen, jogiiɓe khibra mum ɓen, ko ɓen ɗon waawata en waɗande on takdir. Ɓay no hotte dinɗe ɗen ka hoore leggal, i selli hottagol ka hoore leggal, haray maaro wondu ko e foron kon, e itti e sikke waawugol hottagol kon ɗon. Ka, parce que ko ɗon ɓuri welde ɓattaade, welde anndude ko jelu edii ko dinɗe wonɗe ka hoore leggal ɗen. O wi, ko sabu honɗum wasi tawi ɓee ɗoo karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude, ɓe yaari wonde remuru ndu e dinɗe ɗen, zakka waɗɗataako e muɗum haa ɗum timma wuskuure 5? E hino dalilji ɗin ɗo. Aranun ɗum, fa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, ittama e Abu Hurayra, Allah weltana mo, weltano sahaba ɓen fuu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqatun. Laataaki e nder ko woni gaani wuskuure 5 zakka. O sadaqa ɗo, ko sadaqa ko faandaa ɗo, ko zakka. Ko timmaali wuskuure 5, Laaɗo maaki haray zakka fawaaki ɗum. Rawahu Ahmad wal Bayhaqi bi sanadin jayyid. Hadis ɗimmo on, wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ittama e oɗo anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, laysa fima duna khamsati awsuqin min tamrin wala habbin sadaqatun. Laataaki e ko hewtaali ko woni gaani wuskuure nden 5, immorde e tamarooje, maa ɗum gabbe zakka. Zakka laataaki e mum, maana zakka waɗɗaaki e muɗum. Kanji ɗiɗi ko sendiɗi, ko ka o ɓeyɗo min tamrin wala habbin. Hadisa on, Cheikh Albani maaki mo selli, ko e Abu Dawuda no jeyaa e yaltinɓe hadisa on. Idan ɗum ɗo holli wonde gabbe ɗen e dinɗe ɗen, ka fuɗɗoto zakka waɗɗagol e muɗum, ko si timmi wuskuure nden 5. Jooni ko heddini en jooni ko anndugol wuskuure 5 ɗum ko honɗum hawrata jooni enen e mara wuskuure ko etiren. Wuskuure ko saagaare. Ko ko etirteno ɓaawo ɗo, waɗete haa heewa inni awa ɗum ɗo woni konti debeere ma, ko ma, coloore. Woodi ɗo on ko mira njano. Si ɗum ɗon no woni laabi joyi, haray zakka waɗɗike. Jooni noon, fii en anndu ɗum ɗon, eɓɓindiren ɗum ɗon e ko wona e etreede kon jooni fewndo ɗo, haray o wii ɗo, wal wusqu, wusquure wootere ko jelu ɗum etirte, 60 sa'an, ko sa'aare 60. Bil ijma ɗo no fottana. Wa qad jaa dhalika, ɗum ari fi hadith Abi Sa'id, o hadith mo Abi Sa'id al-Khudri filli, wa huwa hadithun maqtu'un, on noon ko hadith, wa huwa hadithun munqati'un, on ko hadith taƴondirɗo. Bi maana sinna munqati, haray ni ƴanngal ngal hewto lumboyaali, ngal yaw haa e hakkunde. Tawi no woodi jolkun wonkun ɗon. No waawi wan chaîne, sa itti ɗon halaga gooto, haray memondira hannde kadi. Ki courant ko mbiyata no jogondiri. Sa pottindiri hakkunde muɗum, haray tour on yonata, gasata, haray wuɓɓata. Ko ɗum wiyete inqita. Cheikh Albani maaki hadis on himo lo'i. Jooni no heddi en anndi wusquure wootere ko sa'aare 60. Jooni haray wusquure nden jowi ko sa'aare 60 laabi jowi. 60 laabi jowi, ko jel ɗum hawrata? 300 ka? 5 fois 6 ko 30. Maana ko 300 sa'a. Sa'aare 300. Mo heɓi ɗum, haray zakka waɗɗike mo. Jooni noon, fahin nden sa'aare ɗo, fahin walle en annden jooni ɓay enen ko kilooji wonɗen e huutorde. Nde sa'aare 300 ɗo, ɗum ko kilooji jelu hawrata? Sa'aare wootere ko jelu hawrata e kilo? Konnguɗi tati no ɗon. Konngol goo wii sa'aare wootere ko kilo 3. Konngol goo wii sa'aare wootere ko kilooji 2. Konngol goo wii sa'aare wootere ko kilo 2 e feccere. Ngol konngol ɗon ɓuri ɓattaade. Ngol ɗon woni hakkunde, ƴetten ngol ɗon. Jooni ko kilo 300 laabi ɗiɗi e feccere. Ɗum ko jelu hawrata? 750. Ko waɗi e ɗiɗi laabi 300 ko 600 ka. Feccere laabi 300 ko 150 ka. Hein? Minen hari law noon calculirgol haqqille ɗen ɗo hoore nden tun, hara machine tawaaka few, hari aɗa no foore muɗum ha. No kadi machine ji arno, calculatrice ka ɗum arno fayda jooni. Sa inni ɗiɗi si wattama e ɗiɗi ko jelu, tigi miijo tawa addi ɗo machine o. Jooni mi mana ko kilo 750, ko ɗon fuɗɗoto zakka waɗɗagol gabbe remaaɗe ɗen ma dinɗe tettaaɗe ɗen. Si ko gaanin ɗum on tigi heɓi, zakka waɗɗaaki mo, haray ko so waɗu sadaka. Kono si heɓi ɗon, ɓorɗo ɗon heɓi dow, haray zakka waɗɗike. Ɗum ɗo woni konngol karama ko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen. Tan yejjutu ko o wi en ko dhahaba aktharu ahlil ilmi. Kala ka o wi noon yahi ɓurɓe ɗuuɗde men karama ko ɓe, haray fanɗuɓe kadi no woodi ka yaari harana ɗon. O wi wa dhahaba Abu Hanifata wa Mujahidun. Ɓeeɗo ɗiɗo yaari ila wujubi zakati, faade e waɗɗagol zakka fil qalili wal kathir, e ko ɗuuɗi wo, ko fanɗi wo, ko aawa ko maa ko rema ko. Fanɗi wo, ɗuuɗi wo. Hay si ko wusɓuure wootere on tigi heɓi. Hay si timmaali wusɓuure wootere. Ko ɓe itta. Kamɓe ko noon ɓe yaari. Ko honno woni dalil maɓɓe? O wi li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu hunnugol maako Nulaaɗo ka o maaki, fima sagati sama'u al ushru. No e ko asama on yarni sappaɓal. Ɗo wi'aali ko si timmi wusɓuure nden jowi. Oɗo ko am. Ɓe wi kala ko asama on yarni, bi maana ndiyan iwɗan ka asama ɗan saaƴi. Si yarni goɗɗum, leydi ndin goɗɗum fuɗi, ɗum ɗon ittante sappaɓal. Sappaɓal ngal ko e nder 10 fof gokkun itte. Si ko kilo 10, Kilo gooto ɗon ko sappaɓal. Kilo 100, sappaɓal mum ko jelu? Kilo 10. Kilo 1000, sappaɓal mum ko jelu? Kilo 100. Wona non non. Oɗo hadisi mo selli. Wa li annahu la yu'tabaru lahu hawlun, fala yu'tabaru lahu nisabun. O wi sabu, ko yalti ka leydi, immorde e gabbe ma dinɗe, taskantaake hitaande, na be hitaande timmita e muɗum ka. En jantinoke wonde no waawi tawa leydi ndin remete ɗon, soñe, zakka itte, remite ɗon kadi soñe, remite ɗon kadi soñe e nder hitaande wootere. Mana soñe laawi tati. Soñande be, si timmi nisaabu ittante zakka. O wi ɓay waɗaaka sharti kañum. Mana mum ɗum ɗo serti e jawle luttuɗe ɗen. Ko ɗum o faala wiide. Serti e na'i ɗin. Serti e kaŋŋe e kaalis. Serti e marchandise. Ɓay noon serti toon, ɗum to no wi'a ko be hitaande timmita, ɗo no wi'aaka be hitaande timmita. Idan awa yo sertu kadi hay ka nisaab, ɗo na sharti yo nisaabu heɓo e mum. Eɗen habbi on yeeso. Qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim al-Jawziyya o wi'i, munaqishan hadha ar-ra'ya, himo wiɗo nde feere ɗo, waɗande munaqasha, debata nde feere ɗo, o wi'i, "Wa qad waradati sunnatu sahihatu sarihatu al-muhakkamatu aw al-muhkamatu," gonɗi joli ari sunna selluɗo, feeñuɗo, ñeñaaɗo kadi na montaaɗo, na muhkama, ko wona ko huutoraaɗo na montaaɗo, ɗum ɗon ari fi taqdiri nisabil muasharati bi khamsati awsuqin, ari ka sunna nelaaɗo, selluɗo, feeñuɗo, tabutuɗo, golliraaɗo, eɓɓugol nisaab ɗi sappin inneteeɗi ɗin, ittirteeɗi sappaɓel mum, sappaɓel mum, ari eɓɓirgol ɗum ɗon bi khamsati awsuqin, ko si timmi wusqure nde joyi woni nisaab mum. Tayib, Abu Hanifa no jogi konngol, fima sagati sama'u al ushru. No e ko asama on yarni kon sappaɓal. Ɗon happaaka nisaab. Abu Hanifa, meɗen jogi sunna selluɗo, feeñuɗo, mo montaaka few, holluɗo wonde ɗum ko ittante sappaɓal, sappaɓal, haray no eɓɓa embere nisaabu muɗum, no eɓɓira ɗum wusqure nden joyi. O wi ɗum ɗo, eɓɓirama bil mutashabihi min qawlihi, e ɗi nanduɗo, nandirɗo ka konngol nelaaɗo, ka o maaki, "Fima sagati sama'ul ushru," no e ko asama on yarni kon sappaɓal, "wa ma suqiya bin nadhi," aw "wa ma suqiya bi nadhin," ko yarnira wiccegol ma roosegol, aw gharbi ma yarnirɗe, gharb ko arrosirte ko. Hara ko ko arrosira, fa nisful ushri ko feccere sappaɓal, oɗo ko mutashabi. Jon non, ari goɗɗo goo sunna muhkama, feññinɗo ko mumi, ko nandi ɗo, ko mutashabi, ko metti andude ɗo, ko muma ɗo, sunna goo ari fense fense ni ke holli en ko honno woni ko faanda, e ko asama on yarni ɗo, sappaɓal no e muɗum, si tawi ko neɗɗo on yarni, feccere sappaɓal no e muɗum. Fi kala o hadis ɗon selli, wono qaalu ɓe wi'i, "Wa hadha ya'ummu al-qalila wal kathira," wo ɗum ɗo no hunni, ko fanɗi wo, ko ɗuuɗi wo, wo kono wa qad aradahu al-khassu, gonɗi sakkike ɗum ɗo, falike ɗum ɗo, ko hertiɗo, ko herti. "Wa dalalatul ammi qat'iyatun kal khassi." Ɓe inni tindingol ko hunnata kon, dalil hunnuɗo on, ko o tindinta kon, ko pellet qat'iyya, ko ala sikke, o wi kal khas wano ko dalil hertiɗo on, no tindinirta e hoore pelletti non. Wa iza ta'arada, si ɗi falondiri kanji ɗi, ɗi sakkondiri, quddima al ahwatu, ardinte ko ɓuri wonde e rentaare kon, wa huwa al wujubu, ɗum le ko waɗɗagol ngol. O naadi en ɗo e usulul fiqh, ma hen ɗon seeɗa. Al aam wal khas. Dalil tindinowo fuu e dalil tindinowo fii gootum. Si min ni jooni, janngooɓe ɓen ko am. Si min ni jogiiɓe defte ɓen ko khas. Si min ni jama on fow ko am. Si min ni hippiiɓe kufunaaji ɓen ko khas. Jooni noon, dalala tin, yani si innama jooni, awa arɓe janngugol ɓen fop, mo be heɓay 10 000, 10 000. Ko dalala amma. Yarli ɗum ɗon tindingol no ɓay jooni, fayda kala ko woni am hare no woodi ko ittintinna. Si innama awa, kala yi'aaɗo no jogii téléphone no doginde oto, o waɗay kaso lebbi jeɗɗi, o yoɓay 5 millions, ɗo ko am. Khas no toon. Si o yama lanɗo on, no jogii téléphone no wowla, no dogina oto, ma ministre matapo on, ma kaarijo, kaarijo. He o naafi ɓee ɗo. Ɗum woni khas, no ittintinna. Bi maana ko ɓuri heewude kon, kala ka wi'a fii fow, haray no woodi toon ko ittintinna. Ɓen tagriban fi kulli aamin lahu mukhassis. Jooni noon ɓay fayda kala ko généralisa, wi'a ko fow, haray no woodi toon ko ittintinna, ɗum fow no anndi. Ɓe inni dalalatul aam laysat dalala qat'iyya, innama hiya dalala dhanniya, li annana, yani, natakhayyal aw natawaqqa an yakuna hunaka mukhassisun la na'rifuhu. Ɓe inni jooni, si tawi huunde ko général, dalil am, ko o tindinta kon e umumu on, wona pellet. Ko waɗi, haray ɗen ina, ɗum ɗo ko fof ko non no gasa no woodi ko ittintinna, hay so en anndaali, kono on no gasa no woodi ko ittintinna, en anndaali ko honɗum, won, holli wonde tindingol am ala umumihi laysat dalala qat'iyya. Ɗum ɗon ko ra'yu aktharul usuliyin. Woɓɓe ni o, jooni, al am yu'malu bi umumihi hatta najida al mukhassisa. Si innama ko fow, awa kala do yiraaɗo no jogii téléphone, no doginde oto, haray ko huunde kaari fawimo. Ɗo ƴetten wonde ko fop. Fiɓen wonde ko fop, hay si ko lanɗo on, hay si ko hombo de. Ay wi'ama kala yi'aaɗo, kala. Haa non, heɓoyen dalil inne sina kaari en, e kaari en, e kaari en. Jooni noon khas, si innama chauffeur taximan ɓe ɓen, si yi'ama hiɓe dogina oto, ma ɓe jogiiɓe transporteur ɓe ɓen, ƴettooɓe yimɓe ɓen, si yi'ama hiɓe wowla e téléphone hiɓe doginde, ko huunde kaari fawiɓe. Anndi ɗo na fow ko beru ɓen ɗon. Ko ɗum ɗon tindinta fii ɓen ɗon kon, fayda ko tindinoore pellettiire. Ko ɗum ɓe inni, al khas yaqdi ala al am. Si tawi jooni décret goɗɗo go yalti, inna awa yi'aaɗo no jogii téléphone, no yewtude e téléphone, no doginde oto wo, haray ko lebbi jeego kaso e 500 000 amende. Décret go yalti wi innama awa ɓe taximan ɓe, ma transporteur ɓe ɓen, si yi'aama hiɓe dogina oto, ɓa hiɓe rondi yimɓe, hiɓe dogina oto, hiɓe yewta e téléphone, ko lebbi 6 kaso, ko 500 000. O to am, o fayda o ɗaanike, o maayi, ko ɗo ɓe inna alkhas yagdi al am. Jooni haray ko o ɗo, ko o ɗo na gollireede. Jooni kala mo jogaaki, mo jogaaki transport, mo rondaaki yimɓe na taximan, mo waawi yewtude hara e téléphone hara mo doginde. Si tawi police darni mon, a yiyata yewta ɗum. He, nami taximan jogoy. Ɓe alkhas yagdi al am. Jooni kanko, o nanino o yi'a décret ɓaawo. Wonde awa kala yi'aaɗo. He, a nanaali ɓe ne kala yi'aaɗo. He, a nanaali ɓe ne ko taximan ɓe ɓen. Khalas, ɗum ɗo misal raɓɓal wonde alkhas yagdi al am. Jooni noon, si tawi ardino jooni, est-ce que oya décret arano on o gollay? Ɓaawo waɗama takhsis, o gollay fi gayri mahalli takhsis. E si innanoma kala doginɗo feƴƴintinni 80% ma 100 kilomètres en l'heure, ko huunde kaari fawimo. Oɗo ko an. Hertinanoyaama taximan ɓen inna kala taximan jo yi'aaɗo no dogina, tawa no téléphone de, ko huunde kaari fawimo. Jooni heddoto to ko fof kafi ka 100 en l'heure. Ɓe taximan ɓen, ɓe, hiɓe tawa ton. Jooni kono ɓe hertanama kadi ñaawoore wonde goo, wonde kamɓe naayo ɓe dogin oto on, hiɓe wowlude e téléphone. Ɗo jooni ko ɗo ɓe innata, al amu yu'malu ala umumihi, wal khas yu'malu fi khususihi. Mafhum? Tayyib. Arten ɗo. Jooni oya hadis wi'i, no, yani kala ko asama on yarni, no e muɗum sappaɓal. Kala ko yarnira yangi, feccere sappaɓal. Oɗo ko am. Aren ndaren si khas no woodi. Khas, en heɓoya jooni khas. O wi ɗo, jooni khas on ari, wi, "Laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqatun." Alaa e nder ko hewtaali wusquure nden jowi sadaqa. E hay si ko asama on yarni. Jooni, amu on naɓe ɓorde wusquure jowi heɓi dow. Ɗum ɗon ɓorde wusquure jowi heɓi dow, awa ko asama on yarni o ko sappaɓal mu'un ittete, ko yarnira hara ko wakkilaare, ko aala, ko tampere, sino timmi wusquure jowi, ɗum ko feccere sappaɓal. Khas on ari ittintinni ko timmaali khamsatu awsuqin, ɗum ɗon yaltina. Awa ko timmaali khamsatu awsuqin, laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, ɗum ɗon ittintinnaama e nder ko wonno, ko hunnuno to, ko goɗɗum ŋappitaama ɗon ittaama, innama ɗum ɗo kañum tawa kaye. O wi, a sikkay jooni, jooni kanji ɗiɗi non hiɗi selli, hadisaji no selli. Kanji ɗiɗi non ko ɗi tindinta kon hii, ko non woniri. O wi jooni ka, jooni a sikkay sa waɗi tahayyul wonde si en ƴetti jooni wonde ko timmaali khamsatu awsuqi kon, en wi ɗum ɗon zakka waɗɗaaki. O to hadisi wi no zakka no waɗɗi e muɗum. O ɗo wi waɗɗaaki. I fongondiri. Jooni ko hombo e majji ƴetteten? O wi ƴetten ɓurɗo wonde hiwagol wo, ɓurɗo wonde rentagol wo. Ko hombo e majji ɓuri wonde rentagol? Ko wiɗo yen ittu on. Andi en ittugol zakka e mum, ko timmaali khamsata awsuqin on, tawa jaka waɗɗanooki, ɗon hay hunde ɓoggol ɓortike en. Sinda ɗum ɗon e de wiigol no zakka waɗɗaaki e ɗum ɗon ɓay, e oto, o hadis ɗo wi, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa." En ala ittude, ronke ittugol noon. Tawa noon jaka ko oto, o wino fima sakati sama'u, ja ko on toon wonno ko faanda. Andi noon ɓoggol no ɓorti en, no ɓorni en. Bi mana a waɗugol huunde, tawa nde farlanoki ma, sinda ɗum ɗon edi e accugol huunde, tawa noon jaka nde farlinoma. Ko ɗum woni wiyete ahwatu on. Wiyete ko mi naati memal sinda ko mi naatali. Ɗo ko en ittugol wiigol zakka hay ko timmaali, khamsata awsuqin on, no waɗɗi ittugol ɗum ɗon ɓuri. Ko homɓe dallinori ɗum ɗon? Abu Hanifa e Mujahid. Joni ɓe inni hino, jumhur, ɓe jogi hadisaji ɗiɗi. Joni ko woni taw ko hewtali khamsata awsuqin ko ɗo wona e poɗonirede. Ko hewtali khamsata awsuqin. Sen ƴetti oɗa hadis wonde laysa fima duna khamsata awsuqin sadaqa. Sen ƴetti on ɗon en innayi marɗo wusɓure nayi taw ittu zakka. Sen ƴetti o to hadis wiɗo kala ko ndiyan ɗan saaƴini kon ko sappaɓal ittante, en wi'ay o marɗo wusɓure nden nayi zakka no waɗɗimo. Imma o ƴetta oɗa zakka no waɗɗimo, on hunnuɗo o itta zakka. Ma ɗum o ƴetta oɗa khas, o ronka ittugol zakka. Ɓe wi wo o ittugol zakka, ko ɗum ɗon woni o hiwgol hoore makko, o hiwa diina makko kan. Tatawu, hara waɗɗo sharia on ko on ɗon hadis o ɓuri sembinde. Wi, ka Abu Hanifa en ɓe wi ɗum ɗo, ɓe inni rentagol ngol, ko yonti ittu hay si waɗɗaki mo. Fa yuqalu, o inni en wi'ay ɓe non joni, ɓe jaabe ɗo, yajibu al-amalu bi kilal hadithain. No waɗɗi gollirgol hadisaji ɗin ɗiɗi no. Wala yajuzu mu'aradatu ahadima bil akhar. Dagaki ka oya falore oya, oya sakkore oya. Wa ilgha'u ahadima bil kulliya, e bugagol oya few. Fa inna ta'ata rasuli fardun fi hadha wa fi hadha. Andu ɗoftagol nelaɗo on no farli e oɗo o, e oɗo o. Wi'uɗo kala ko asama on yarni kon ittante sappaɓal, e wiɗo ko hewtali wusɓurde jowi zakka waɗɗaki mum, nelaɗo ɗoftete ɗin ɗon ɗiɗi non. O wi, "La ta'aruda baynahuma." Ɗi buɓɓodira few. Bihamdillahi ta'ala, yettore Allah woni e muɗum. Bi wajhi minal wujuh, e yeeso wo e geese ɗen, ɗi buɓɓodira few. O wi ko honno andirten ɗi buɓɓodira? Fa inna qawlahu, tabiti wonde maako makko kanko nelaɗo, fima sakati sama'ul ushru, no e ko asama yarni kon sappaɓal, innama urida bihi, andu ko fanda ɗon, at-tamyizu, ko sendindirgol, bayna ma yajibu fihi al-ushru, hakkunde ko sappaɓal waɗɗi e mum, wa ma la yajibu fihi nisfuhu, e ko, wa ma yajibu fihi nisfuhu, e ko feccere muɗum, feccere sappaɓal waɗɗi e mum. Ɗo ko o yewti ɗo, fima sakati sama'ul ushru, wa fima sugiya bin nadhi aw al-gharbi nisful ushri. Ko fandi ɗo tawna andugol ko jelu heɓoto si zakka waɗɗo. Ko o faala ko sendirgol hakkunde ko asama yarni e ko neɗɗo yarnani hoore mum. Fa dhakara an-naw'ayn, o janti ɗon noneji ɗin ɗiɗi. No woodi ko leydi ni woni e yaltinde. Tawa ko ndiyan ɗan Allah woni saƴinde ka asama ɗan, neɗɗo on ko wonanimo ko awugol ma remugol. Fuunde fi yarnugol, o ala ton fere fus. Ɗum ko none go. None ɗimmo no woodi woɓɓe go ko kamɓe woni e yarnude. Ndiyan saƴata fes. Ko imma ɓe canalise, ɓe addoy, ɓe waɗoy e trombe, o wiyete on moteur, ɓe joɗɗinoy, ɓe deppoy ka nder ndiyan, ɓe waɗi tiyoji, ko ɗon ɓe huɓɓina ndiyan ɗan ara, on tumati sakito hakkunde jardin on. Ma ko ɗum ɓe waɗi ko sakit ɗum tiyoji njani ga, ko ɗum saƴinta ndiyan ɗan yaha ɗo ha hewta to ya. Wano wonɗen e yirde noon e nokkeli goo, enen ala kam enen kono e yiide ka télévision ji. Joni noon on none ɗon, kañum zakka ko ittete kon, ko yaltinte kon, ko feccere sappaɓal. Ɗum ɗa noon ko sappaɓal. Bi mana joni kilo 10, si ko asama on yarni, ko kilo 1 ittete. Si ko on tigi yarnani hoore mum, on kilo 1 ɗon, O feccay mo kadi hakkunde, ko peccum feccere kilo nden o jonta miskin ɓen, ndeya feccere o wattida e ɗeya kilo 9. O wi o hadis ɗo ko fii ɗum ɗon woni e wowlude. Wona wigol ko jelu heɓoto si zakka waɗɗo. Tayyib. Mumtaz. O wi, "Mufarriqan baynahuma," Nelaaɗo yewti fii ɗi nooneeji ɗo ɗiɗi, sendigol hakkunde majji, fii miqdaari waajibi, fii embere ko waɗɗii kon. Ko waɗɗii kon ɗa, ko sappaɓal, ko waɗɗii kon si ko ɗum ɗa, ko feccere sappaɓal ngal. Wa amma miqdaaru nisaabi, amma embere non nisaabu on, fa sakata anhu fi hadha al hadith, Nelaaɗo fanki ɗon o wowlaali fii muɗum e o hadith ɗo. Wa bayyanahu nassan fi al hadith al akhar, o ɓanginoy ɗum, o waɗi ƴi'al net, o tuggi hondu e muɗum e hadith goɗɗo goo. Ko o wi ɗo, "Laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa." O wi, "Fa kayfa," ko honno, "yajuzu al udulu," dagorta selugol, luncito, accita, ani nas as-sarihi al-muhkami, gaay ƴi'al feeñungal, ñeñaangal, gollitirteengal, alladhi ngal la yahtamilu ghayra ma uwwila alayhi al-battata, o rondata ko sina beru ko o firita kon few, accita on ɗon, ilal mujmalil mutashabih, yaha ƴettoya goɗɗo goo, waɗaɗo ijmal, e mumaaɗo, nanduɗo. Alladhi on, ghayatuhu, hattirde makko on, an yata'allaga fihi bi umumin, lam yaqsi an yata'allaga, nde yowitito fihi e muɗum bi umumin, e hunnugol konngol ngol, lam yaqsidu, ɓe faandaaki bayanahu, ɓangingol ɗum bil khas, e hertiiɗo al muhkam, ñeeñuɗo al mubayyin, ɓanginɗo ka bayani sa'iril umumat, wano ɓangingol dendanangal hunnuɗi ɗin, bima yukhassisu ha kono hertina ɗi minan nusus e modde e ƴiye. Intaha. O wi joni, Nelaɗo maaku, maakuji ɗiɗi. Kono maaku be no woodi ka o fewtiri. Ara non ɗum o maaki, tawi ko honno o faala ɓanginde. Ko faala ɓanginde, ko fii ka yarnugol. O ɓangini wonde si ko asama on yarni, haray ko yaltinte ɗon kon ko sappaɓal. Si tawi ko neɗɗo on kata kata ni yarnani hoore mum, ko o landa yo yaltinkol ko feccere sappaɓal. Ɗo o wowlaali ɗo ko haawa jelu heɓoto noon si wi'e addu sappaɓal ngal ma addu feccere sappaɓal ngal. O wowlaali ɗum ɗon few. Telen ngon sengo ɗon ko o mujmal. Fi anndingol ko jelu on tigi heɓata noon si inne yo addu sappaɓal ngal ɓay ko asama o yarni. Ko jelu o heɓata si inne yo addu feccere sappaɓal ngal ɓay ko kanko yarnani hoore makko. Telen ɗon on ko mujmal. O yewtu ɗon o na telen ɗon o yaari few. Ko sendigol ɗiɗo nooneji ɗiɗi taho. Mo be ko jelu on tigi ƴantete. O yeltoyi noon o maakoyi hadis goɗɗo goo, ɗon tawi ko o faandi ko anndingol en awa ko haawa honto heɓata si ƴanteɗa zakka. O wi ɗon, "Laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa." O wi awa, kala mo timminaali wusqure nden joyi, haray zakka fawaaki mo. Ɗo noon foti ko asama on yarni, foti ko kanko e yarnani hoore makko. Ɗo kadi o wowlu ko wa jelu heɓoto si zakka waɗɗo, o wowlaali ko jelu yaltinte. Jooni o to hadis en naftori mo anndugol ko jelu yaltinte. O ɗo hadis en naftori mo anndugol ko haawa jelu heɓata si zakka waɗɗo ma. Ko ɗum waɗi kanji ɗiɗi noon, hay gooto e majji yondinataake gaay oya. Sa ƴetti oɗa tun, a heɓay difficulté sengo goo. Ko be ngoɗa sengo ƴetta en nafoore e oɗa hadis, ngo sengoɗa kadi ƴetta nafoore mum e o hadis ɗa. Ibnu Qayyim o haali ɗo haala labaka. Mumtaz jiddan wallahi. La Allah en faami kon ko ɓe faandi ɗo ko ka. Jooni fiya anndu ene. Si tawi ko asama on yarnaninmi, ko jelu mi ittata. E si ko min yarnani hoore an, ko jelu mi ittata? Ɗum ko o hadis arano, ko on tun wawɗa andirɗo. O wi ɗo, "Fima sakati sama'ul ushur, wa fima suqiya bin nadhi nisful ushur." Fiya andu non joni ene ko wano jelu heɓata, quantité jelu heɓata, si inne ya ittu zakka. Oɗa hadis wowlali fi muɗum fes. Ndaren hadis goɗɗo go, on ɗon wi, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa." On ɗon wima, mo timminali wusqure nden jowi, zakka fawaki mo. Oɗo ko ɗo a wawata andude ko jelu heɓata si zakka waɗɗoma. Jakka ko si a heɓi wusqure nden jowi. Wusqure nden jowi ko sa'are nden 300. Sa'are 300 ko kilo 750. Ɗi piyondira few. Mo be no jokki ciifol mum. Kono Abu Hanifa e kala banteyagal mum ɗo, o ronko yitude ɗum ɗo. Naam. Wa qala Ibnu Qudamata, Ibnu Qudama wi, qawlu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa," muttafaqun alayh. Ɗaɗo ka maaki ɗon, laataaki e nder ko timmali wusqure nden jowi zakka, ɗum ɗo no fottana sellugol mum hakkunde Imamul Bukhari e Imam Muslim. Hada khas, o wi ɗum ɗo ko herti, yajibu taqdimuhu wa takhsisuhu umuma ma rawahu bihi. O wi ɗum ɗo ko herti ɗum no waɗɗi ardingol ɗum ɗon, hertinira ɗum ɗon e ko hunnito ko, ko ɓe filli kon, ɗum ko woni, fima sakati sama wal ushur. O wi, "Kama khassasna qawlahu," wano hertinirɗen maaku nelaɗo ka o maaki, "Firrigati," no e kaalisi, "rubul ushri," nayaɓal sappa ɓel. Andi ɗo kadi siko oɗo tun ƴettuɗen. Innay kala kaalisi tafeteɗo, kala kaalisi tafeteɗo, ɗuuɗi wo fanɗi wo sa heɓimo, a ittay nayaɓal sappa ɓel mum. Oɗo ko am? Naam. Ah, afwan. Ah, kama khassasna qawlahu fi kulli sa'imatin min al-ibli az-zaka. Kama khassasna, wano hertiniɗen qawlahu, maako nelaɗo ko o maaki, fi kulli sa'imatin min al-ibli az-zaka. No e kala gelooɗi, oorooji zakka. So ƴetti o am ɗo, kala gelooɗi oorooji ɗin zakka no e mum. Hay si ko ngelo bawoto, hay si ko ɗi ɗiɗi, hay si ko ɗi tati, hay si ko ɗi nayi. Am. Kono hertinirɗen ɗum ɗon, hon ɗum, bi qawlihi, maako laaɗo makko, "Laysa fima duna khamsi dhawdin sadaqa." Muttafaqun alayh. Ko o wi laataaki gaanin gelooɗi jowi zakka. To o wi no e kala gelooɗi oorooji ɗin zakka. Ɗon hay nayi no tawa, hay tati no tawa. Ɗo o wi ko timmaali jowi kon zakka waɗɗaaki. Abu Hanifa e Imam Mujahid hiɓe tawti ɗon wonde siko gelooɗi nayi petti marɗa, zakka fawaaki ma. Ah, ko honno watton o hadis ɗo wi ɗo no e kala gelooɗi oorooji ɗin zakka? Ɓe inna no on ko am, ko makhsus bi kan laaɗo maaki ɗon, "Laysa fima duna khamsi dhawdin sadaqa." Men hertinimo, men ittini ɗi timmaali jowi ɗin, men ittiri ɗin ɗon zakka waɗɗaaki ɗi sabu oɗo hadis. Awa, gasi, menen kadi, kono waɗiri ɗon ɗo ni men waɗiri to. To oya hadis wi'i kala ko asama on saaƴini, yarni, haray sappa ɓalno e mum. Oya hadis o maaki ko timmaali wusɓurnen jowi zakka faɗɗaaki. Iya men ittintinni ko timmaali khamsata awsuqin sabu o hadis ɗo. Men acci oya hadis ɗo fi ko ɓordi heɓi wusɓurne jowi heɓi to. O ɗo kadi ko wona noon. O wi, wa qawlihi, e ka maako nelaɗo kadi, ka o maaki, umum, firrigati rubul ushri. No e kaalisi tafeteɗo on, nayaɓal sappa ɓel. E si ko oɗo ƴettuɗen, oɗo ko am, kala kaalisi tafeteɗo, hay si timmaali nisab, fi nisab wowlaka ɗo, o wi tun, o wowluɗo ko yaltinte kon. O wowluɗo ko yaltinte kon, kaalis tafeteɗo on, nayaɓal sappa ɓel muɗum. Kono en hertinirimo ka Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki ɗon, bi qawlihi, "Laysa fima duna khamsi awaqin sadaqa." Laataaki e nder ko hewtaali uuqiyaaji 5 zakka. Uuqiyaaru wooturu ko dirhamuuji 40. Jooni no uuqiyaaji 5 ɗum haray ko jelu hawrata, ko dirhamuuji jelu? 40 laabi 5, 200. Ka, idan o wi'i, anndi to o wi'i kala dirham, maana kala dirhamuuji ɗin fof, ɓay dirhamu ko ɗum woni riga. Kala dirhamu fof ittete nayaɓal sappaɓel, yani feccete pecce 10, sappaɓun kun itte fecce pecce nayi, kun peccu nayaɓun ɗon jonne miskinɓe ɓen, ɗe pecce tati ɗon wattide e ɗeya jeenayi, ko jommum jeyi. Kono on non ko am o hertinaama jaka ko si timmi e uuqiyaaji 5. O wi ɗum ɗo no ɗuuɗi, no ɗuuɗi ka sharia, dalil arata ko am, goɗɗo go ara waɗa mo takhsis, itten ko waɗa takhsisu kon e nder ko waɗa ta'mimu kon. O wi, "Wa li annahu malun tajibu fihi sadaqatu." O wi, sabuna ko rema, ma ko aawa, ko tettete ko, ko jawdi ndi zakka waɗɗoto e mum. "Falam tajib fi yasirihi", zakka waɗɗata ko e seeɗa muɗum, "ka sa'iril amwali zakawiya", wano dendanangal jawle ittete ɗe zakka ɗen fof no andira non. Joni ka na'i, zakka waɗɗata ko e seeɗaji, ko be heɓa kolce 30. Ka dammi, zakka waɗɗata ko e seeɗa muɗum, ko be heɓa kolce 40. Ka gelooɗi, zakka waɗɗata ko e seeɗa muɗum, ko be heɓa gelooɗi joyi. Eyo, ka kanŋe, zakka waɗɗata ko e seeɗa mum, ko be heɓo dinaruji 20. Ka kaalis tafeteeɗo, zakka waɗɗata ko e seeɗa mum, ko be heɓa dirhamuji 200. Joni noon ko ko rema e ko ko awa, ɗum ɗo kadi ko jawdi. Idan ɗum ɗo kadi ko be waɗane nokku ko tawata harana seeɗa gokku tun ni. Tawa ko si hewti ɗon inne ɗo, on tigi o ɗo o alɗi, ɗo joni no wawa ittude zakka e jawdi makko ndin ɗo hara o tampali. O wi, "Wa innama lam yu'tabaril hawlu", imo ruttude ɓe to, o wi, andu ko haɗi taske ton hitande ɗo ka remuruji, wano hitande nden taskora e jawle luttuɗe ɗen, ko honɗum haɗi ɗon taske? "Li annahu yakmulu nama'uhu bi istihsadihi", sabu ndin jawdi ɗo ko rema kon e ko awa kon, ɓeydagol mum ngol timmiray wa'ugol ngol, hettugol ngol, te hasad, wa'ugol mum ngol, ma tettugol dinɗe ɗen ka hoore leggal. "La bi baqa'ihi", wona ɗum heddagol ɗon haa timma hitande. Joni, si tawi maaro kon ɓendi, haray ko on tigi ɗaɓɓayno yo ɓeydo kon timmi ka. Joni, no gasa rema joni sariyare 10, si ko moƴƴi, a wa'oyi, a yaaɓi, ɗum a heɓoya ɗon sariyare 200. Kono ka ko ɓendi ɗon, ɓeydagol ngol ko ɗon hatti. Sa acci ko ɗon, kadi haa yo hitande nden timmutu, hay ko woni, ko ɗuyto. Parce que kulle ñaamay, bonay, haray, yani, ɓeydagol ngol timmi ka wa'a ɗon. Idan, jawdi ndin ko ɗaɓɓa ko yo ndi ɓeydo. Ɓay non ko ɗon hatti ɓeydagol ngol ɗen ɗon dinɗe e ɗen ɗon gabbe, donc hatti ɗon haray ko ɗon haana ittanede zakka. Ɗum ɗon no serti e na'i ɗi. Na'i ɗi joni e nder hitande nden, no wawi joni yaha ha won heɓa ɗo kolce 40, 30 na'i. Ɗi wonda e majji ɗon ko ɗi kolce 30 ha timma lebbi 10. E nder ɗi lebbi luttuɗi ɗon ɓeydo. Ɗi ɓeydo ɗon no wawi kolce 10 rima. Tawa ko duyɗi non, ɗi wonta kolce 40. Idan ko ɗum waɗi ɗon ko be hitande nden timmita, anden e nder hitande nden tumo man no wawi ka ɓeydi. Amma dinɗe ɗen, si woni lekkinki rimi, ki ɓendi, ɗon on, ɗum ɗon on, on génération on ɗon lanni, goɗɗum ɓe ittako ɗon hande kadi. Si ko gabbe ɗen, si ko foññe, si ko maaro, si ko ɗuma, si ɓendi, sawti ɓendi, ɓeydata ko hande kadi ɗon. Sa acci ɗon, wi gol ha hitande nden timmita, koyo ɗuyto. O wi ko ɗum waɗi ɗum ɗa taska hitaande mum, ɗa taskaka. O wi, "Wa atubira al hawlu fi ghayrihi." Hitaande nden taska e ko wona ɗum ɗo remuru ndun e awru ndun, li annahu, sabu ɗon, madinnatun li kamali nama'i fi sa'iril amwal. Sabu ko nokku ko tama'u ɗum ɓeydagol e jawle ɗen fop, e hitaande nden fof kadi. Wan nisabu o utubira li yablugha haddan yahtamilu al muwasata minhu, falihada o utubira fihi. O wi wan nisab, nisabu on o utubira taskama e jawle ɗen. Honɗum taska? Ko li yablugha, ko e jawdi ndin hewtoy haddan, keerol, dottode, yahtamilu, no wawi ronditagol, al muwasata, faabagol, minhu, e mum. No wawi, yani, nisabu on no eɓɓa ka tawata si jawdi ndin hewti ɗon, tawa no wawi ittede jawdi ndin ɗon ko goɗɗo wallire, tawa jom muɗum wullali. Falidhalika, ko sabu ɗum ɗo o utubira fihi, taskama kadi, ndarama, tenama en compte, o nisabu ɗo e ko awete kon, e ko remete kon. Kono o faala wiide, jawle ɗen fuu, ka wiyete zakka waɗɗike jawdi ndin ɗon, haray hi jawdi ndin ndi ɗuuɗigoy. No waawi haray ñomiteede e jawdi ndin ɗon seeɗa, wallite tampuɗo, hara jon jawdi ndin wullaali, hara waɗaali batte e jawdi ndin haa jawle ɗen fuu. Si marɗo kolce 30 na'i, so itti ɗon ga'un wootu hun dabbaaku, yani ndin jawdi ɗon, ɗin kolce 30 ɗon no waawi ronditaade ittegol e muɗum ga'un wootu hun dabbaaku, wallite goɗɗo tawa jonnayi ɗin tampaali. Ko non kolce 40 damme. Ko non gelooɗi jowi, marɗo gelooɗi jowi, ittugol dammum kun hitaande, wallito, fayda watta batte e mum. Ko non marɗo diinaaruuji 20, ittugol ɗon feccere diinaar. Ɓay rubul ushri, rubul ushri, rubu e rubu ko nis. Ittugol ɗon feccere diinaar. E nder 20 itta ɗon peccum, luttida 19 e feccere. Haray a wallay goɗɗo tawa a fallaaki haa. Ko non dirhamuuji, marɗo dirhamuuji 200, yaa ittu ɗon dirhamuuji jowi. E nder 200, luttida e 195. Haray ɗum tampaali ko feƴƴiti. O wi ko non kadi ka remuru. E ka awa ɗon, si a mari jooni kilo 750, a innama ya ittu ɗon, si tawi ko ndiyan ɗan saaƴini, kilo 100 be ko kilo 10. Mana kilo 75. Itta ɗum e nder kilo 750. Haray ko luttiɗa ko yonante. I mana kilo 750 no rondito ittugol ɗon kilo 75, tawa on tigi son jaaki. Kono si en inni jooni, hay si ko kilo 5 heɓuɗa, ko be itta ɗon goɗɗum jonna, itta ɗon sappaɓal jonna miskino. Julɓe Allah, kilo 5, sappaɓal mum ko jelu. Ko feccere kilo ka. Ani kilo 5 ya ittu ɗon feccere jonna miskino. Ndaare ko luttani min kilo 4 e feccere, no fanɗi. La yahtamil. Ko ɗum ɓay non jooni jawle luttuɗe ɗen fop no eɓɓana ko si tawi hewti ɗo. Ka tawata hii moodi ɗuuɗi. No waawi itteede e muɗum walle goɗɗo tawa batte waɗaali. A waray ɗo kadi ko rema kon e ko aawa kon, ko tettete kon, ko non wayi. Ko ɗum o faala en yeede ɗo, wiide ɗo. Ɗo kadi, ɗo, ɗum ɗon kadi no taska ton nisaabu on. Wa yuhaqqiquhu, no goongina ɗum ɗo, jojjindinna ɗum ɗo tigi, holla tigi on kañum tigi, anna sadaqata, wonde sadaqa, innama tajibu alal aghniya, wonde zakka on ko farli ko e hoore alɗuɓe ɓen. Wala yahsulu al ghina biduni nisab. Ngalo heɓata ko si tawi on tigi heɓali nisab. Ka sa'iril amwali zakawiyya, wano dendanangal jawle zakkayankoje ɗen fof. Tawi joni goɗɗo rema, o heɓa sariyare tati pet. O ko galo. Ko ɗum ɗon tun o mari. O ɗon no konte e alɗuɓe. E ko wiya noon ko, "Tu'khadhu min aghniyaihim wa faturaddu fi fuqaraihim." Idan o ɗo wona galo. Ko honno wi'enten jooni o ittu zakka? Goɗɗo ko leggal tamaro gootal petti o mari. Ara ina yo ittu zakka e ngal ɗon. Ngal so tetti ngal o heɓata e sariyaare tati. O ɗo ko galo. O ɗo e jogiri jooni jardin. Tawa so tetti o heɓay ɗon sariyaare 700 e goɗɗum. Woni ko oɗa wiyete ko galo, ko on ɗon waawi wallita ittude ɗon jonna miskinɓe ɓen, tawa o lorraaki. Ko ɗum o faala wowlde ɗo. O wi, "Haada ɗum ɗo, wassa'u, sa'are nden non, qadahun wa thuluth." Yo no faala anndinde kadi ɓay o winno sa'are nden, wusɓuure nden ko 60 sa'a, o définisani en sa'are nden, e hakkunde muɗum e wusɓuure nden. Jooni noon nde sa'are ɗo kañum kadi, ko ettir koye jelu, o wi qadahun wa thuluth. Ko penten gelen hun e tataɓal mum. Qada, ko penten gelen, ko miran hun, kum ɓe ettirayno kamɓe kadi. O anndi en jogino sariyaare, en jogi penten gelen, en jogi pootiiru, eɗen jogi debeere, eɗen jogi saagaare, eɗen jogi sifa wano ɗum. Qada, ko noon, wa thuluth, kun tew e tataɓal mum. Fa yakunu nisab 50 kaylatan. On tuma nisab on wona kayluuji 50. Fa in kana al khariju la yukal, si tawi noon woni ko yalti ka leydi kon, wona ko etete, faqad qala Ibnu Qudamata, Ibnu Qudama o maaki, wa nisabu za'faran, nisabu ko ko wiyete za'faran, wal qutn e coton, hottollo, wa ma ulhiqa bihima, e ko wattida e majji, minal mawzunati, peeseteeɗi ɗin. Kañum haray nisab mum ko jelu, o wi 1600 ritlin bil Iraqi. Ko ritluuji 1600. Hara ko ritlu irakiyankewal ngal, e peesir kun wiyete ko ritl. Ritlu, ko no wirete jooni kilo, ma wiye feccere kilo, ma sifa wano ɗum ko hunde ɗo ko peesirte. Irak no joginoo peesir ko muɗum. O wi, "Fa yaqumu waznuhu maqamahu." Haray peesugol ɗum ɗon daroto darorgal etugol ngol. Jooni hottollo, ko jelu heɓata e hottollo haa wi'e jooni zakka no waɗɗi ma. E konngol wi'ungol wonde zakka no waɗɗo e hottollo. Alli hottollo ko etete ɗum. O, goɗɗo wata wi'de ko sariyaare haa kaari, saaba kaari hottollo. Hottollo ko peesete ɗum. Jooni noon, o za'faran kadi, ɗum ɗon kadi ko peesete ɗum. Ɗum ɗo ko jelu annde, ko jelu heɓoto wi'en woni nisaab. O wi ko yo peese. Peese ɗen kanko ko o wi ɗo, ko si tawi timmi ritluuji 1600. Hara ko ritlu mo Irak on, parce que ritlu Irak on, e ritlu Shami on, e ritlu Hijaz on hiɗi ɓurdi seeɗa. Teddeeni ndin, poids on no ɓurdi seeɗa. Anndi hari on tumaati o kilo e inch, hari ɗum alaa. Ko ritlu, ko ɗum ɗon wonno mi'yar on. Tayib. Kamɓe ɓe yaari wonde ko ɗum ɗo, haray ko ɗon wonata nisaab. Woɓɓe goo yaari noone goo, inni ko qiima on ndaarete. Wa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf wi, wondiɗo Abu Hanifa on, o wi, "In kana al khariju mimma la yukal," si tawi woni ko yalti ka leydi kon, wona ko etete, wano wiɗen joni hottollo, "la tajibu fihi zakatu," zakka waɗata ko e muɗum, "illa in balaga qimata nisabin," sina hara ɗum hewti e qima coggu nisab, "min adna ma yukal," ko ɓuri fanɗude ko etete. Kanko ko honto laawol honno o rewiri jooni fii yo o anndin en ko hottollo jelu heɓata zakka waɗɗo ma. Jooni ko ɓuri fanɗude ko etete kon, ɓuri fanɗude prix. Jooni innen hakkunde foññi e maaro, honno ɓuri prix? Iɗa anndi? Foññe e maaro, ko honɗum ɓuri prix? Hein? Foññe ɓuri prix. Ka men ɗo ko foññe ɓuri prix. Jooni, kilo 750 foññe, coggu mum, e kilo 750 maaro, coggu mum, hiɗen anndi ko coggu maaro ngon ɓuri fanɗude. Jooni, ndaarete coggu maaro, kilo 750, innen kilo on dabbunde ka ko remetee ton, innen ko 5000 francs. Jooni, 5000 francs fois 750. Ko ɗum yaltini kon? Ko ɗum yaltini kon, so a heɓi, ki mi yaltina en ɗo jooni. 5000 fois 750. Ɗum ko 3 750 000. Jooni noon, ndaarete hottollo ko yalti heɓuɗaa kon ka ngesa ma hottollo. Ndaare a lanni fof mooɓude inne jooni, soodirooɓe en gros ɓen inna jooni ɗum ɗo ko wano jelu ɗum ɗo heɓata. Si tawi no timma 3 750 000, inne awa zakka no waɗɗi ma e muɗum nani, ittu. Imma ko hottollo kon, si tawi ko waɗa kiloji, kilo 9 kala, 10 on itta, kilo 9 kala, 10 on itta, kilo 100 kala itta kilo 10. Ma sa faala, ɗa wawi yeeyude ha gayna, e ittoya ka coggu. Joni si tawi ko heɓuɗa, masalan, ko kilo 1000 hottollo. Joni andi si ko kiloji ɗin ittuɗa, ko kilo jelu ittata, kilo 100 ka, ko kilo 110 anga, ɓay ko asama on yarno. 1000 on fu, sappo ɓal muɗum ko 100 ka. Joni imma itta kiloji 100 hottollo jonna miskinɓe ɓe. Ma ɗum yeeyitoya, sa yeeyiti fu, a heɓi goɗɗo ari soodi fof en gros. Joni ko kilo 100 ɗon ittude, calcula noon kilo 100 ko jelu yeeyirɗa kilo 100. Ine kilo 100, kilo be ko 5000 francs yeeyinoɗa, kilo 100 on ko jelu hawrata, 5000 fois 100, hein? 500 000. 500 000, ƴetta on 500 000 ɗon, jonna miskinɓe ɓe. No woodi wiiruɓe no sellira noon. Woɓɓe wi o ko aynu mum on tigi, tigi, tigi. Ɓay jooni si ko maaro, wona coggu maaro kon jonta miskinɓe ɓen, ko maaro kon tigi. Si ko mbahe, ko mbahe on tigi. Si ko na'i, ko nagge ngen tigi. Si ko ngelooɗi, ko ngelooɓe mban tigi. Si ko dammi, ko dammi ɗin tigi. Ɓe inɗo kadi ko hottollo kon tigi. Kono ɗo ɓay ko qiima makko on wona e calculireede, laaya buuɗu woɗɗitaaki, taw hara ko coggu ngun waawɗa ittude. Almuhimu kanko ɗo, Abu Yusuf, o wallitike en ɗo anndugol piiji ɗi etataake ɗin, tawa ko peezeteeɗi, ko honno anndirten nisaabu majji on. Kanko ko o wi ko yen yaaroy ka qiima, ko yen eɓɓindir qiima ko ɗi heɓi kon. Est-ce que ɗum ɗon e ko ɓuri fanɗude ko etete kon, si ɗum etama kiloji 750, coggu mum on e coggu ɗum ɗa on si foti, haray zakka waɗɗike. Si ko gaanin, ko ɗum ɗa ko pesete kon, coggu mum on ko gaanin, coggu nisabu ɗum ɗa, haray zakka waɗɗaki. Mana joni hottollo ma kon, si timmali, ka wiɗen ɗa 3 750 000. Si tawi ko gaanin mum, haray zakka waɗɗaki ma e konngol Abu Yusuf ngol ɗo. O wi, "Fala tajibu zakatu fil qutni illa iza balagat qimatuhu khamsata awsuqin." Ayi. O wi, zakka waɗata ko e hottollo, sina hara coggu mum ngun, qima mum on hewti, qima wusqure nden jowi, min aqalli ma yukalu, ko ɓuri fanɗude ko etete kon. Ka sha'ir wa nahwihi, li annahu la yumkinu i'tibaruhu bi nafsihi. Sabu na hottollo kon kañum wawatake taskede kañum e hoore mum. Fa atubira bi ghayrihi, o taskora goɗɗum goo ko wona ɗum. Kal urudi, wano marchandise ji ɗin noon, yuqawwamu, ɗi watte qima bi adna nisabayni min al asmani, ko ɓuri fanɗude kon e nisabuji ɗiɗi e coggeeri ɗin. Yani, marchandise ko coggu mum ngun ndaarete. Jooni, si tawi jooni ko conci yeeyata, hara ko conci yeeyata, wona conci ɗi ittata zakka. Ko ya waɗu valeur conci ɗi. Jooni noon honɗum validata ɗi? Ko e kanŋe on, ka ko e kaalis on. Masalan, jooni wi'en ko dollar, ka ko franc guinéen. O wi ɗo bi adna annisabayn. Jooni si tawi sa calculiri ɗo jooni, hara ko franc guinéen on calculirɗa butiki ma on, yaltoyay wano 45 millions. Ɗon nisaabu no ɗon. Kono sa calculiri dollar, masalan, ko yaltata ko wano 40 millions ma 39 millions, ɗon haray zakka waɗɗaaki. Ko honɗum e muɗum calculirta? Kanko ɗo hikko bi adna, ko ɓuri fanɗude annisabayni min al asman. Ko ɓuri sellude kon, ko ɓuri fanɗude kon, ko ɗum calculirta huwa al ahwat. Jooni a calculirgol jooni, yani ko ya calculir franc guinéen on. A calculirgol franc guinéen on waɗɗo ma itta, hara nun jaka waɗɗaaki ma, sinda ɗum ɗon edi a calculirgol dollar on, wi'a ɗo jooni waɗɗaaki ma, tawa nun jaka no waɗɗi ma. O wi ɗo, wano andirɗen no marchandise on, ko yo calculire ko valeur mum on eɓɓindirte e kanŋe on ma e kaalis on, ani dinar ma dirham. O wi ko noon kadi hottollo kon, bi mana ko tawata na e zati muɗum, zakka on waɗɗoto ko yo waɗe valeur e honɗum, e piiji remeteeɗi tawa kanji ɗi etete. Ɓay lasli on nun kañum ko etugol na peesugol. Ko ɗum o faala wiide. Wa qala Muhammad, e Muhammad ibn Hasan Shaybani, o wi kanko yalzamu an yabluga khamsata amthalin min a'la ma yuqaddaru bihi naw'uhu. O wi kanko o no waɗɗi nde yonata, ko nde hewtata laabi jowi, duubu laabi jowi, ko ɓuri towude e prix ma yuqaddaru bihi naw'uhu, ko noone mum on e eɓɓirte kon. Wi fa fil qutni la tajibu fihi zakatu in balaga khamsata qanatir, li anna taqdira bil wusqi fima yusaqu kana bi itibari annahu a'la ma yuqaddaru bihi naw'uhu. Kanko ɗo, Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, kanko no yaari ɗo noon, jooni ɗi piiji ɗi tawata ɗi etataake ko ɗi peese, ko yaltayɗi kadi ka leydi. Jooni eɓɓindirte ko noone honɗum, jooni wi'en ko hottollo kon, ko wona eɓɓindireede, wi'en ko ngawri ɗin, sha'ir. Ngawri ndin kañum ko etete ɗum. Ɓay ɗum ɗa etataake ko peesete ɗum, ko etete ko, ko ɗum eɓɓindirte. Jooni, ɓeya dow ga ɓe inni kamɓe, jooni, ɓuri nisaabu ngawri ko kilo 750. Jooni ko mbuuɗi jelu heɓata ɗum? Innen ko 3 750 000. O wi si a heɓi hottollo, tawi kon ɗon si yeeyama ko heɓata ko 3 750 000, kanko ɗo e konngol makko, hare zakka waɗɗaaki ma. Haa tawa ɗum no duubli laabi jowi. Haa tawa, yani, hottollo kon yonay 3 750 000 fois 5. Kono ngol konngol ɗo ko woɗɗitingol, ko waɗi ɗum ɗon waɗa e fayda haray zakka yawata waɗɗade e muɗum. Darɗen wona ɗo, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawri ngen e sawaba, yo faami e diina kam faamu sellu, arsikan kadi gollitirgol, jaɓanan ko golli ɗon kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jakano ko mi acci kon to. Lande ɗum woni kala. Na? Na? Mo ɓe landi ɗo, o mo no mari jawdi. O maaya noon, hara o hajjaali, o acca ndin jawdi. Sino sella ka goɗɗo ƴetta ndin jawdi ɗon, o hajjirana mo. So wasiike, O wi, "Si mi maayi, on ƴetta e jawdi ani ɗo hajjira non mi." Tawi so maayi, ɗo ɓe sendugol jawdi ndin, ko ɓe yaltinta ho beru fere ko goɗɗo hajjiroyta. Ɓe pottina ɗum ɗon feere taw. Ɗum ɗon watti de, si mo wasino wasiyeeji goo, watti de ɗon, ɗum ɗon daaƴe feere. Ñamaale ɗen itte. Fereeji ko surnite kon itte, so tawi heɓaaki goɗɗo goo waɗɗo volontaire. Jooni noon ko luttoy ɗon kon, ronooɓe rona. Kono jooni o wasiyaaki. O heɓi jawdi hajjirde, o hajjoyaali. O maayi. Ɗo ko si tawi ronooɓe ɓen fof hara ko ɓe hellifaaɓe. Ɓe fotta, ɓe inna moodi, ɓe faggike ndi jawdi ɗo, ɓe hajjaali. Jooni waɗen fii Allah, waɗen volontaire, itten ɗo beru ko goɗɗo hajjirana ɓe, waɗen ɗum feere, on tuma noon senden ko lutti kon. Hara ɓe fof ɓe fottu. Si naa ɗum, lasili on ko yo ɓe sendutu jooni jawdi ndi woni jawdi maɓɓe. Naa jawdi makko hannde kadi. Jawdi maɓɓe si ɓe inni, "Non, non, ɓay o jooɗi ko hajjanaali hoore makko, o tawoya Allah toon, no gerdi toon o." Ɓe senda jawdi ndi, lanni, c'est fini. Fus ɓe mara bakkaatu, ɓe nanngitirtaake kadi. Wonaa obligatoire yo ɓe war hajjan mo de. Ɗo haray ko si ɓe waɗi moƴƴere. Si ɓe waɗi moƴƴere, ɓe hajjanii mo, ella alaa. Ɗum ko si o wasiyaaki. Amma so o wasiike, haray ko yo itte wasiye makko on, madama no heƴa e nder tataɓal ngal, kañum e piiji luttuɗi ɗin, haray ko noon haana waɗeede, wa billahi tawfiq. No ngaccu no waɗa ɗum hakkunde men toon. Awa, awa, jooni, ɓanginane ɗon jama on. Ɓanginane jama on ɗon.